en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men cuɓaɗo nelaɗo e men mon jamirɗen yen juule kala saaha buuɗal yurmede so feeri feeñe windere yeyno e kala bangeji weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendo ɓatake men alhamisa hande nayna sande hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake cellal ɓalli ene soomi ene somde buuɗal yurmede moni kala jangga hen aduna ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓatake cellal ɓalli hande jowitiɗen koye konnguɗi professeur Saydou Nourou Diop taw kadi ko gando diabete cuusɗo luggiɗiniɗo no feewi gandal humpito ko fate ñaw mbiyetengu diabete woni sukara gollotoɗo e hôpital Abbas Ndaw kanko professeur Saydou Nourou Diop dañi sifaji kewɗiɗi o sife diabete ngam hollirdemo wona sukara tan rokkata diabete o yaññima e gueɗe kewɗe so tawi woni a faayi hoore maɗa ya ƴewto e sukara ma mbasa fadde ha pooƴa walla ha yimɓe mbima fooƴi kanko professeur Saydou Nourou Diop o holliri so tawi sukara tan ne rokkanno diabete tawanno yimɓe kala dañi diabete nde tawno ala mo ñamata sukara ala mo ɓurtinta sukara e ɓandu mum o ɓuuri yaññade o saaha mo gonɗen ko ɓuuri wawde rokkude diabete ko ñamde bonde nde moƴƴani nde tawno organisme gonɗo e ɓandu neɗɗo ene hatojini e ñamde moƴƴere o rokki hen yeru e wonko woni e nder ɓandu neɗɗo ene wiye antirafi anti maladie e taw kadi ko hunde liquide way kono ndiyam ene haaɓo kala rafi mo ene naata e ɓandu e kono sikki ala ɗam ndiyam ɗam dañata sembe wawde habtade kala rafi an neɗɗo koma ñama ñamde moƴƴere sellunde taw kadi ko wande vitamine saabu so tawi oɗon teski e nder leyɗele men Afrique banggue hirnangue ha tenti leyɗele tati ko wayno Sénégal Mauritanie Mali e yoga kadi e leyɗele taariɗe ɗon ɓuuri wawde hutorade koko fate banggue sukara e nebam e maaro ɗeɗo gueɗe noon ko gueɗe jornoje ɓandu ko gueɗe baroje ɗam ndiyam gonɗam e ɓandu neɗɗo ne habto kala rafi ko ɗum saabi noon kanko professeur Saydou Nourou Diop o holliri e wonande kala mo jogota ko ñamde sellunde taw ko wande vitamine e ɓandu mum e kala saaha omo wawi dañde diabete ha tenti so natani duuɓi 50 o holliri wonande yimɓe hewɓe ñamata ko fate banggue ligimaji so on nani ligimaji woni ko wayno carotte sippome e ko wayno jakatu ko wayno kanje e gueɗe kewɗe jaadoje e ñamde so tawi ɓattinama e so ɗum teski yimɓe hewɓe so jooɗimen kuufi lahal kewani ñamde sippome no hannirta ni kewani ñamde jakatu kewani ñamde carotte kewi tan ko suɓade liɗɗi e maaro walla tew e maaro gona e ñamde ko ɗum woni ko rokkatma diabete ano neɗɗo saabu heewiɗo neɗɗo dañi diabete
taw teskaaki ɗo ɓurtini sukara e ɓanndu mum ni njaram goɗɗam ɗam handani hen yo ƴeewto ñaamde makko e yarde makko mawa anndu ko toon rokkatamo ko wiyete diabete. kanko professeur Saydou Nour Diop o holliri hay gooto ala trace diabete ɗum woodani ko haala tan woodi ko gonduɗo e diabete emo wondani e diabete ene woodi noon type 1 et type 2 ene jogii qualité ji ɗiɗi ene jogii heen aɗa jogii kono yettaaki haa nokku ɗomo limma ene jogii heen daawal ɗimmal o yetto hawnata ƴiiƴam maɗa tigi rigi ɗum waɗi e kala saha o folma jana e gandirta o holliri yeru o wi gandirta wona sukara rokkata diabete heewi gonduɗo e diabete joom ɓanndu mo fooƴani ñaamowo sukara mum diabete kono ñaamowo ñaamdi bondi taw ko maaro seeɗa e mburyal seeɗa o ƴakkata ko wayno fruit ko wayno orange ko wayno pomme ko wayno foire o ñaamata ligimaji on e kala saha hayso mo ƴetta poɗɗe makko hayso tawi woni kadi omo yara sukara makko taw wona sukara mo ñaamateno e sikki ala ɗum fof e kala saha en wawi libtudemo hawa taw ye leccel cuuɗi cafriɗi taw o tinani wasiya men faade rendo ngo tinnoɗen e ñamde moƴƴere ha tente subaka so tawi aɗa ƴetta ko wiyete petit déjeuner woni kacitari feere fo nde mbawɗa wadde kam so tawi a waɗi kafe ma e mburu ma ha gayni iya taw kadi mburo aɗa waɗa nder to bor seeɗa ko hecciɗi walla sokkola seeɗa walla ko wiyete avocat walla so tawi haccitima ha gayni ƴeewa banana gooto walla ƴeewa ko wiyete papaye walla ƴeewa orange walla ƴeewa haysoko pomme gooto ko ɗum woni ko yafnata reedu ngu ko ɗum woni ko rokkanma vitamine ano neɗɗo so tawi en jokki seeɗa kanko professeur Saydou Nour Diop o holliri so tawi a yiɗi andude aɗa jogii diabete walla ala e kala saha puƴe ene jalta e ɓanndu ma ko wayno uuɓe ɗe mbiyeten ɓaleeje eɗen mbiyaɗe ko huno ko yitere ɗum woodani en mbiyani huno ko yitere woodani kono ɗen uuɓe gonata sababu huno ko yitere so tawi e kala saha aɗa yiya uuɓe ne jalta e ɓanndu maɗa tene kadi saha kala ɗe ñifa ɗe peeña ano musidɗo tedduɗo ya yacco jawnoɗa jaaha ƴeewoya ƴiƴam ma ko fate banggue sukara ene gasa tawa aɗa jogui diabete walla woni koye nadde e maɗa so tawi debbo cowiɗo e kala saha ɓiɗɗo ne yalta e kalde o sowi ɓiɗɗo ne yalta ɗon e duuɓi 50 kalde o dañi duuɓi 50 sikki ala ko dañowo diabete e konngol professeur Saydou Nour Diop ɗum noon e kala debbo mo ene sowo reedu mum ne bona o heɓani duuɓi 50 taw yo tinno o yurnito e kala saha ƴiƴam makko o watta rentade wanda diabete ne fadimo yeeso e kala debbo jibinowo ɓinguel tokkocel no feewi so jibini tiggoyngel ara kene famɗi wayata tan kono timmani ni on ne kadi so tawi o dañi duuɓi 50 pawɗi seeɗa diabete ene fadimo yeeso ɗum kam ko loskoji baɗaɗi e sikki ala kadi ko wawi faddade ɗum so wona Allah subhanahu wa taala e debbo kadi e ɓiɗɗo mawnowo e reedu debbo ha ɓurta wo jibina ɓiɗɗo mo 4 kilo walla 4 kilo pawɗe seeɗa wontata ko ma o seeke ceekanɗe mawɗe no feewi on debbo kadi yo ɗamino so tawi o dañi duuɓi 50 e diabete ene fadimo yeeso musidɓe tedduɓe diabete ene heewi sifaji kono kadi neɗɗo sene jogui diabete yo tinno e kala ñalawma o yaha yaadu fewndu no feewi walla yaadu sembolindu kene fota wonde 30 minutes
tawa mo yaha o dartaki ɗum ne kadi ene taga ƴiƴam ɗam sirkilde ha jabe ɗo fuɗɗo yatirde caggal no fotiri kala musidɗo tedduɗo. So tawi an neɗɗo aɗa jogui jaɓeɗa tinnoto ndentoɗa e yogay nebameje, yogay sukareje, yogay ñamanteje, en ganda jabet sali ko ñamri ndi moƴƴani wona sukara jabet sali en gandirɗon ɗum tan ko yeru mo dokkuɗen heewi gonduɗo e jabet mo ñamata sukara mo yarata woni certain jarameje e kono e kala saha tene mo dilla omo yaha kono e kala saha jabe ɗo liɓamo haw faye suudu safrirdo waɗi noon komo foti yurnitade ñamri makko mo wandu ko toon iwata. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tinnoɗen e ñamri moƴƴiri nde tawno ñamri moƴƴiri ko ɗum woni cellal. heewiɗo neɗɗo jiiɗa neɗɗo cewɗo karliɗo kono mo rafetake e kala saha nde tawno ñamde makko ne selli ne moƴƴi. ɓiɗɗo leggal ɓuri ɓiɗɗo gawƴal, ɓiɗɗo gawƴal ɓuri ɓiɗɗo kuɗol. ɗum non alay sago ndentoɗen kuɗol ko wiyete maaro e nebam. ɗon ɗo jaltirɗen jabet ko ɗon tigui natirten to banggue nebam. eɗen kaala ɗo henna e nebam ha tenti e nebam giwjam leydi Mauritanie, ene naata e leydi Sénégal, ene yaha ha leydi Mali, ene yaha ha leydi Gambie, ene yaha ha leydi Guinée Conakry. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so en kaldata gonga en cellata ko gonga ko enen ñamata ɗam, ko enen jeeyata ɗam, jawdi ndi ne moƴƴi kono ƴeewen cellal ɓalli men beele mbawen wurde moƴƴam. sabu nebam giwo jam leydi Mauritanie gondam e bidonŋaji ooli. so tawi a waɗi ɗam e fawru maɗa ɗam woni ɓuuɓol seeɗa ɗam fendoto, aada yarani nebam ñameteɗam ne fendo hay so tawi woni ko leyɗele baɗoje nees ko wiyete glace, hay ɗum e hoore mum ko fate banggue docteur ɓe ne kadi nebam ñameteɗam fendo haalaka wonɓe e nguli jaw jiya nebam feɗɗo waɗa keɗɗe keɗɗe so tawi defama hay lawƴude on barme walla lawƴaɗin boluji ko probléme. ko ɗum saabi son laari ayewuji meɗen e nder leyɗele men kala nanaton e kala saaha ko yimɓe mbiya amin cafra gorago mo jiiɗa kala hande ne wonde caɗele gorago. so ɗum teski jaydeli meɗen hay ayewuji meɗen rewɓe worɓe kala kalata ko caɗele gorago. aɓe mbiya sukaɓe tokosɓe hande natti wonde worɓe tene kadi e kala hen memɗo debbo muɗum hewani memtude e tawat jippima. ɓene mbiya ko fijirde nde heewi, ɓene mbiya ko rewɓe keewi, ɓene mbiya rewɓe ɓornata ko comci timmuɗi, ɓene mbiya ala ko sukareje ɗe, kono ɗum foof wodani. fijirde hewnde bonnata gorago e kono kay loskoji baɗaɗi hen ko fate banggue hettuɓe on fannuɓe koliri ñaw mbiyetegu cholestérol. cholestérol holko firti cholestérol? ko nebam addata on ñaw. aɗa ñaama nebam beurre, aɗa ñaama nebam ɗam ɗo henna pendotoɗam e taw kadi nebam ɗam an hoorema ala ɓeto gandal, araɗa hande tan ɓernde ma nde ne metti walla ne weeli e junnita bidon nebam guitta luusuji jonɗi mbaɗa e barme heddo aɗa taala liɗɗi ɗi ne moɗa nebam, aɗa saggitina ñeekam ɓolam woni hen mbaɗa hen maaro ko cahaɗum moɗa nebam e ñamri ndi kala wonta nebam. ɗam nebam sa ñaami ɗum ɗam yahata koye nder ɓanduma ɗam sukka ɗaɗima, ɗum woni ko wiyete cholestérol. sabu ɗaɗi ɗi cukkoto, so ɗaɗi ɗi cukkima daña nebam kewɗam e ɓandu maɗa nde tawno nebam ko graisse sukkata ko ɗaɗi e kala ɗo ɗaɗol wonno ɗo fonno wawde darade ha sella, ɗo ponnoɗa wawde dañde hattan gurdam ma ha moƴƴa,
ko ɗon sukkata ɗum bonna ɗum ha bona so tawi ɗaɗol ngoragu ngu ko toon fano sukko donka yo ngorangu daro ene dari kono kadi dargol ngol ne leefi hay so tawi woni joom suudu ma memima momima e kala bangeji aɗa tina ka gorko kono sa memi ɗum ana tiwonde gorko haala kasa e tima ɗum lawol gotol coloctorol ene ɓuuri testede nder leydi sénégal leydi mauritanie leydi mali hay so tawi woni a moɗi leɗɗe ha heewi ko fate banggue conele leɗɗe meɗen ittata on coloctorol alay sago jaaha to docteur eɓe ɓe mbanma ko wiyete analyse ɓe cukkitanma ɗum ha laaɓa walla an on neɗɗo toppitoɗa e kala nde ñamɗa ha gaynuɗa ɓiɗa kuddu no feewi taw ko kuddu limon jara ɗum gusta nebam sa dañi ñamde nebameji goɗɗi ne moƴƴi e wilde olive ene moƴƴi nebameji goɗɗe nan toon taw wona nebameji pendotoɗe ɗenne ne moƴƴi kono kala bawɗo rentade nebam bidongaji ooli e taw ko pendotoɗam ko kisowo kala mo rentota koko dañata caɗele eɗen gara seeɗa to fate banggue leɗɗe goragu il faut laaɓen yimɓeɓe deedi holko woni wonde julɗo ko nunɗude nunɗa e gollal ma nunɗa e meccal ma nunɗa e safara maɗa kono hande safroɓe hewɓe nunɗani lekki goragu en bitti hen ko heewi ene woodi kono hande weeɓani yiide yogay joomen conele mbiɗen ko yoga en mbiyani kamɓe kala yoga hen guittata ko poɗɗe chinois taw ko poɗɗe pewnaɗe leydi chine ene gone kapsin danejo guitta ndin condi sabu aɗa andi ndin condi sa yari ɗum kapsinel gotel nde wonata minute aji 5 tawɗa woni gorko kono noon tan winat guite ma daña ko wiyete jiilaw jiileɗa gayleɗa ɗeɓa tudde donka fewde kono kam an fofatinal ka gorko kono sa nangui debbo a gayni yatawan hoore maɗa a jogorani umminede sabu ka porsuɗo hoore ma ka porsuɗo ɗaɗi maɗa tene lekki kiki wona lekki moƴƴi nde tawno ki yadata e organisme ɓandu maɗa ɗum waɗi guite ma danwat kala ko larɗa ranwa donka civilisé donka fewde mbayano dañowo karƴe ni woni caɗele ɓernde ɗum noon yo joomum rento kala condi addandi ñaama toppito cellal ɓandu ma ano neɗɗo hewɓe hen kewi ko ittude ɗen conele jillodira e conele men goɗɗe nanga condi mbaɗandi gaz mbaɗandi produit jillodira ɗum e condi leɗɗe meɗen a janggani ndi e condi a anda tawno yaada e condi leɗɗe meɗen nanga jiiɓodira ɗum beele dokka neɗɗo ɗon e ɗon beele wo darna beele keeɓa e makko hay soko ujunere min to banggam mboɗo sali ɗum ko ñawnude neɗɗo o wona wonde julɗo wona wonde pullo wona kadi wonde neɗɗo diwtowo ñabbuji e nder meɗen mboɗo sali ɗum kala jiiɗo ɗum yo hat so tawi aɗa wawi ittirde jungo ma ittir sa wawa kam haal yo yimɓe kalde ɗen gueɗe ne giwa heewi hande ɗo gorko yeehi ƴeewoyde gorago mum dañori toon rafiji temedere aɓe gandi ko kalanmi ko eɗen jogui seedam fagal nan ɗo ha heewi yimɓeɓe aɓe poti rentade no moƴƴi allah subhanahu wa taala walla ɓe ko noonne kadi to banggue rewɓe to en kaalino wonande conele kewɗe e taw kadi ko conele ɗeɓe kutorto banggue less e banggueji mabɓe kala ngam wiide beele aɓe dokka plaisir wonande worɓe mabɓe cancer hande ne wayno leydi rewɓe heewi hande rewɓe hewɓe ɓe jiiɗa enen jogui ñaw mbitegu cancer buuɗal yurmede weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heble sukaɓe afrique eɗen ponno haalde hernie nde tawno hernie ne wonta wugande ene waɗa ɗuule e ɓandu kono inchallah ma en garoy hen jañoɗen hen saabu hande rewɓe hewɓe ne jogui ɗuule e deedi ɗuule e ɓandi wone worɓe ne jogui wugande eɗen mbiya wugande ko tew wona tew en mbaɗi wittoji jaƴƴi ko hernie ma en gartoy hen alhamisa paaɗo so gueno haaji
mbele moni kala fama gurdam mum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke alhamisa hande ko cellal ɓalli buuɗal yurmede yaade ɓatake sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen